محمد على المنى لملا وسراج الدين وارث سري هو محمد على المنى لملا وسير الحسن منبت أصله سر تشابه في القلوب قد انجلى لملا وسير سر تشابه في القلوب قد انجلى عشقك أفئدة الخليفة كلها عشقك أفئدة الخليفة كلها هذا هو المشهود عند أولي النهى ومكارم الأخلاق سير حياته خلق كريم ناجه ناج الهدى ومكارم الأخلاق سير حياته خلق كريم ناج الهدى ما أنت إلا نزخة للمرتضى في كل وصف منك يتبعه سماء ما أنت يوخي إمامهم غوث الورى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe Saktimen Dakar FM mo capanɗe jeenayi e toɓɓere jeenayyi min calmini on goto kala inde muɗum e yettode mum en jetti Allah en juuli e nulaɗo sallllahu alayhi wa sallama goɗɗo guila nde hunde wodani kala kala ko woodi wodiri sababude mum bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe en garti e yewtere men wiyetede diine e pinal yewtere ganduɗa ko Amadou Tijani Abou Yaya ɗo nde lagama ɗe warɗum kala e saaha oɗo saaha so yonti en camni ceerno men khalifa men yakare men kanko e wallude makko e diine o e sunno e jokkere e ndemde e dendagal dental ngal kala e kuuɓal dendagal neneji gonɗi e nder galle ɗi kala ha e gonɗi e nder diwan o kala hettoɗo Facture Dakar FM kamɓe kala jettiɓe en jarniɓe dendagal ko dillata e nder saktirde men Dakar FM gartugal mawɗo Ladiabou Ndiaye Modou Bachir Bane dendagal wallude makko e nder golɗe wayno Bocar Mamadou Guessien Amadou Tidiane Kassine Alaji Baylo Sy dendagal heddiɓe foof en jettiɓe en jarniɓe en mbiɓe bisimilla mabɓe e nder yewtere men e jamma hannde o taw noon to karallagal to waɗide saaha ko Abou Thiam maccuɗo haaji mum kanko tigui nangui karallagal dendagal ɓe ganduɗa ko ardiɓe harleɓe Facture Dakar FM noon kadi ardiɓe Dakar TV kamɓe kala en jettiɓe en jarniɓe mawɗo Amadou Tijani Ba bisimilla ma cammina bandiraɓe hettiyankoɓe Facture Dakar FM haate yewtere men diine pinal alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي صدق الله العظيم bandiraɓe julɓe tedduɓe bandiraɓe hettiyankoɓe Dakar FM to mbawɗon wonde foof min calmini on min juurima on en calmini dendagal khalifaɓe diine to mbawi wonde aduna he foof en juurimaɓe en ñaaguimaɓe du'aw en neldiɓe du'aw nde Allah jurnata gurde meje mabɓe wondude e cellal e sembe ɓe ɓooya wallude diine o ɓe ɓooya wallude tagore nde en juurima khalifa men o en ñaaguimamo du'aw en duwanimamo en calmini kadi hono ceerno men ceerno Ibn Oumar ceerno e dendagal galle o fof en calmini kadi galle ceerno Abdoul Aziz ceerno ɓesgu fof en calmini e gorgilaɓe fof en calminiɓe ko noonne kadi en calmini galle ceerno Amadou Hammar galle ɓesgu fof ɓe taniraɓe fof en calmini ko noonne kadi galle Baba Seydou Hammar ko noonne kadi galle ceerno Ousmane Thiam galle ceerno Bassirou Thiam
eden galle ceerno Babagal Thiam galle ceerno Abdoulahi Thiam galleji ɗi fof en calmini galle ceerno Bourahima Diallo e dendagal mawɓe Madina fof ɓe ganduɗa hoorema ko wallodiranoɓe ceerno mawɗo en calminiɓe en juurima galleji ɗi e ɓesguji ɗi fof gila e wonɓe ɗo e nder wuuro ngo ha e wonɓe e guure saraji ɗi fof nde wonno so yimɓi eɗen ndewa e inɗe ɗe tan so renaki ɗum wonta émission ɗum noon dendagal bandiraɓe ɓe fof eɗen calminaɓe ɓe juuro mo dewɗen inde mum mo en ndewani inde mum fof eɗen calmina eɗen juuro dendagal seeɗen ɓe jangguinoɓe qur'ana e almuɓe ɓe ganduɗa hoorema ko yonta meɗen o jangguinoɓe qur'ana e nder wuuro ngo kamɓe fof eɗen calminaɓe eɗen juuroɓe kadi ko eɗen gaari lomtade ɓe eɗen gandi en mbawi wadde koɓe mbawi wadde ko noon garɗen lomtade ɓe ga non ko kamɓe lomtoto en toon noon en calminiɓe kamɓe fof en juurimamaɓe wonɓe ɗo e nder Madina e wonɓe e guure seraji ɗi fof kala to almudo woni jangguino qur'ana en calminiɓe en juurima en calmini kadi imameɓe fof to mbawi wonde e nokkuji ɗi en juurimamaɓe e mawɗo Amadou Samba Lo kongol arte yeeso ma kono noon kadi calminten directeur général Alaji Abou Ndiaye en calminimo en juurimamamo kono kadi en calmini galle o fof calmini kadi Mouhamadoul Bassirou Bane e dendagal no mbiɗa ni tan golloɓe Daka FM ɓe fof a rewani en hen kamɓe fof en calmini ɓe juurimamaɓe kono noon kadi guiɗo men miñe men musidɗo meɗen Abou Thiam maccuɗo haaju mum en calmini kadi galle Mbayla kamɓe fof en calmini hay goto en goppani ɗum noon mawɗo Amadou Samba Lo ko noon tigui jarama no fewi ceerno Amadou Tidiani Ba Allah mbiyen ceerno Amadou Tidiani Abou Yaya ɗo lega men ɗeyboto en jettimo en jarnima no fewi en nani kadi salminaji enen kala en camni foof en juurima foof sinno ko sago goto kala innen inde muɗum kono kadi so woni en mbaɗi noon kadi ala kadi ko mbawaten yewtande julɓeɓe ko ganduɗa kene mbawa naftorade gandi jewte men diine ɗe ha e defte aada ɗe kamɓe kala jewte ɗe kode goote koje naftoje kala e saaha e ko noon tigui bandiraɓe sehilaɓe hande o toɓɓere men hande e nder yewtere men diine e pinal koko fati haqqeji hakkude julɗo e julɗo bandum hande so Allah lamɗo jaɓɓi koye on tipo koye ndin mbaddi ceerno Amadou Tidiani Ba so Allah jaɓɓi mbawaten yadude e bandiraɓe guila ko fate janfoyen fate fenade en fate rendinde mawnikinare ha siddagal ɗiɗo sifaji inchallah kala hen nokku kala hen toɓɓere so Allah jaɓɓi men gartan hen julɓe holko séri haali hen holko Allah haali hen wadde goto kala wawa yittade horum e nder yewtere nde noon ceerno Amadou Tidiani hojmaji gon ko foɗade to banggue namdal men gadanal hande jamanu hande en jii hande jamanu hande rannugo no wayni hande o neɗɗo o hoolama o resnuma walla ni o ñamluma walla ni o jogoma yidde e hoolare an janggo jaam lumtoɗa jamfoɗa on neɗɗo holko séri haali hen hoɗam Tidiani eyyi mawɗo Amadou Samba Lo caggal yettude Allah no fewi kadi e yafnade julɓe ɓe no fewi nde wonno hakkude kaalowo e keɗiɗo foof ina wona ɗon ɗum noon en calmini bandiraɓe fof tan en juurimaɓe eyyi artude e namdal maɗa eyyi mawɗo Amadou Samba Lo mbiɗen hande yewtere meɗen na yettoɗen koko fati alhaali haqqeji ɗi ganduɗa hoorema hande rendo ngo ina wuuri ɗumen neɗɗo jogoɗa e makko hoolare jogoɗa e makko jikki jogoɗa e makko teddugal so a ñamlanmo so a resdanmo so a luɓanmo foof naati hen caggal ɗum jomum janfoma ɗum kam eɗen gandi hande ko ɗum woni ko wuura so en teskima ko ɗiɗo jikkuji woni jikkuji gonnoɗi ko adi islam saabu to banggue janfade neɗɗo to banggueji ɗi foof noon so en teskima to banggue fergo islam adigo nde sahabaɓe jeehi moloyade habasa woni to lamɗo biyeteɗo Najasiyu mo ganduɗa hoorema ɓe mbiya ko ɓaleejo andi julɓe hade mabɓe yaade e fergoji ɗi ne wayno fergoji ɗi ko ɗi tati par ce que ɓe jeehi habsa laabi ɗiɗi dogde on saaha taw hankkadi islam o hewani doole e nder Makka caggal ɗum dini o feeñi toon eɓe ɓuura doole hankkadi Abou Jahali en ya Allah Abou Soufiane en ɓe gonno toon on saaha mawɓe hefreɓe on saaha ɓe mbiya wonde eɓe mbara julɓe hemnoɓe naade diine o caggal ɗum noon ɓe dogi nelaɗo hokkiɓe secteur yo ɓe jaaɓe moloyo to ndin leydi won hefereɓe abbinoɓeɓe nde ɓe jeehi toon nde to Najasi mo ganduɗa hoorema ko yahudiyanke on sa wonano julɗo diine Isa o rewanno kanko Najasi walla taw nasara yanke kanko Najasi nde julɓe ɓe gari nde caggal ɗum ɓe kalniɓe ko holko addiɓe toon nde
abbiɓe ɓe heefereɓe abbiɓe ɓe nde jeehi nde peni toon penale ha heewi gam yidde yo Najaasi woppuɓe ɓe nawta ɓe pour ɓe mbaroyaɓe caggal ɗum Jaafar on ko ɓi ko miñum Seydina Ali kanko Jaafar anda ko mawnum wonta walla miñum kanko Jaafar ko kanko wonno joguinoɗo konngol mabɓe o nde ɓe kaali nde ɓe mbi wonde ko neɗɗo goto ina feeñi e leydi mabɓe ndi toon to Makka ina noddito wonde ko annabi eyyi joni noon o waɗi feere ha o yaltini ɓesguji mabɓe e koreji mabɓe fofo e diineji mamiraɓe mabɓe ɗiɓe ndewanno ɓe naati e diine makko Najaasi namdiɓe diine mabɓe o nde wonno kanko o jangguino e deftere Linjila wonde annabi wattande zamanu ina aroya te sifaji annabi foof haalama hen diine o sifa mum haalama hen kanko Najaasi noon namdiɓe Jaafar noon habri ina jeeya ko Jaafar habri wonde ɓe laatinoma ko adi islam ma'ana jamanu jahiliya zamanu majjere gueɗe ɗe o sifiɗe ina jeeya hen jamfa ñamde jawɗele janane triangal penale tajde enɗam ayi ɗum noon hande so ƴeewi hande ko ɗum woni hande ko julɓe guuri zamanu hande o yew ko wonno caggal islam ko adi islam nde neɗɗo naata diine l'islam on saaha ɗum ko ragal ɗum noon hande taw ko ɗum woni ko rendo ngo hande wutorto to banggue ñamade ina sallah sallam haali en e Allah subahanahu wa taala haali en nder qur'ana ina moƴƴi yimɓe so tawi ina ñamlodira ñamade nde yo nde winde ay hande ko e mbatta yimɓe so ne ñamlodira ko ɓuuri hen hewde ko jamfaji kewɗi ɗi jiita ko hono ɗum tan neɗɗo ana wawi ñamluɗo neɗɗo salto aɗa jogui makko hoolare o ñamlama ha gasa o wima ko wona ko gonga a ñamlani kam hol seede ma holno gaddota seede Allah wi ko yo bindu gaddon seedeji ɗi ceedo sen ƴeewi joni e qur'an nder suratu baqara a'udhu billahi minash shaitanir rajim to Allah wiyata ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubuhu walyaktub bainakum katibun bil adl wala ya'ba katibun an yaktuba kama allamahu Allah Allah subhanahu wa ta'ala wi he onon gomɗimɓe Allah so tawi oɗon ñamlodira ñamade faade e lajal en kaldi lebbi ɗiɗi walla hitande walla duuɓi ɗiɗi on saaha yo en bindu ñamade nde binden lewru naggam mi tottima ujunnaji naggam ayi on saaha ƴeewen kadi bindanowo en ɗumen wona seede bindol ngol mayata neɗɗo o kadi wona seede ƴeewen seediji ɗi ganduɗa hoorema ene ceedo taw kadi kanko seedto o coodo seedu ɗum e nunɗal Allah noon wi hoto jomum salo seedade jomum kadi seedorono Allah andinir ɗumen ni ayi ɗum ɗo ko aya qur'ana so en duttorima to banggue hoolare neɗɗo jogoyma hoolare so resnamma so tawi resnuma walla ala resdanima foti jomum koko resduma walla ala resdanima foof ina wona walla lumma ina wona to banggueji ɗi foof yeru neɗɗo itta jawdi muɗum tottuma wima moftanam walla ñamluma Allah subhanahu wa ta'ala ina haali ɗum e nder qur'ana no ko heewi wonde humnude aadi nde gadodiraɗa humnude fodore nde pododireɗa ina jeeya e maaleji naafiqagal nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ina haala e hadis wasde humnude fodore nelaɗo sallah sallam jangguini ɗumen ina jeeya e maaleji naafiqagal saɗa yiiɗi andude hol biyeteɗo naafigi neɗɗo so tawi fododirama o humnata so tawi o hoolama o janfo ay ayatul munafiqi thalathu idha haddatha kadhaba wa idha wa'ada akhlafa wa idha tumina khana nela sallah sallam o wi ina jeeya e maaleji naafiqagal saɗa yiiɗi andude oɗo ko fasiki walla ko naafigi o wi maale mabɓe ko maaleji ko tati so tawi jomum ina yewta fena taw omo andi kanko Allah ina seedi omo andi woni koye semtude woni koye fende omo seedi ɗum malaikaji jaadoji makko ne gandi woni koye fende kanko kaalowo andi koye fende kono noon ɓe o fenanta ɓe ganda kañum en jogui makko yakare mawɗo kono kadi so tawi o fododirama o lundo so tawi o hoola soko resda jawdi soko ñamla soko luɓa o janfo
ayi won aya Qur'an to Allah wiyata wa awfu bil ahd innal ahda kana mas'ula nam kumne ahdi sabu ahdi jango ko namdoyte gonga Allah ko namdoto jango ahdi de hunde ne pamdinɗen gande jawɗen gande to Allah to de famɗani gonga ayi so en duttima to suratu qad aflaha al mu'minun walla suratu baqara won gueɗe ɗe Allah sifoto ɗon laysa al birru an tuwallu wujuhakum qibla al mashriq wal maghrib walakin al birru man amana billahi wal yawmil akhir gueɗe ɗe Allah sifoto ɗon de nam o wiyata wonde laysa al birru an tuwallu wujuhakum qibla al mashriq wal maghrib wonani wiyete neɗɗo moƴƴo ɗigguɗo huccinde tinde mum funnague hirnague hen ne juula walakin al birru man amana billahi wal yawmil akhir ay jikkuji moƴƴi ɗi ko ɗum watta neɗɗo o juulɗo wona tikkude tinde leydi ala aɗa wawi tukkutinde leydi taw ɓernde ko ɓernde bonde wona ɗum Allah sohli ko gueɗe ɗe o sifotoɗo nde o aroy toon ha o wi wal mufuna bi ahdihim idha ahadu humnoɓe podoje so tawi pododirama ayi fof ko ayje Qur'an so tawi humna podoje ɗe ayi aroy kadi e nder suratu hajji kadi ɗo Allah wiyata kadi walladhina hum li amanatihim wa ahdihim ra'una omo sifo ɓe ganduɗa hoorema ko yimɓe malaɓe omo wiya ɓen ɓe ganduɗa hoorema ko e podoje ɗe poɗodira eɓe ndeni ɗumen ay ɗum ɗo fof ruttodi koko Allah haali wadde deftere Allah nde gila Baqara ha Naasi nde haaldata ko enen julɓe ɓe eyi te ko jikkuji ɗi ganduɗa hoorema limteteɗe jikkuji keferagal ɗin hande sa ƴeewi hande boom hefereɓe ɓe to on banggue toon ɓe ɓurri ɗumen julɓe hewɓe sababude kamɓe kala kaɗa wadda e mum ko fimde so on humnat rendez-vous ɓe kumnat ɗumen min tan ɓe joɓere heddo kay ko ɓe ɓurtinta kono noon kam ɓe joɓere ha lewru ma timma ɗo jiyata liganɗa ɗo neɗɗo jomum ma ko hande ko janggo ti holluma tiriyagal ñama jawdi ma e dow fenade wiya noon taw ka juulɗo wona lebbi eyyi so ƴeewi ɗeɗo gueɗe fof ko gueɗe ɗe ganduɗa hoorema ko musiba kono noon Ama Samba Lo ñamde jawdi janandi e fenade neɗɗo ñamluma haalis muɗum ina hoolima ne joguima confiance hooloma kolla ɗum tiriyagal caloɗa ɗum yobde walla neɗɗo resduma kolla tiriyagal ñama jawdi mum tesko ɗen de goto fof e tesko ñalowma mayde ma ar tesko ɗen hay nde deftere tan wiyetede Misbahu Salik to alhaali ɗo haalata alhaali mayɗo so ina heble andi jimɗi ɗi o waɗi ɗumen ko rajjaji ko jimɗi omo wiya ɗon ilam yaqinan kullu ruhin zahiqa wa kullu nafsin lil mamati dha'iqa ayi wa ala al maridi an yatuba ajila wa kullu da'in fil fuadi ghasila wa an yurda al ghasba wattiba'a wa yaqdi ad-dayna aw al wada'a wa katiban wathiqatan ladayhi bima lahu min haqqin aw alayhi wa an yudima adh-dhikra wad-du'a walhamda wat-tahlila wath-thana'a ndero deftere koye defte fiqh defte sharia wiyetende Misbahu Salik beeno Siraji Salik sharha o omo wiya ilam yaqin andu haqiqa gandal yaqin kullu ruhin za'iqa kala ruhu za'iqa koko ɓeerata seerude e ɓandu ɗum noon neɗɗo yo miijo oɗo ñalawma ne jogori aroyde tiniyagal ngal mbatta bandiyagal mbattangal heɗoto to fayanto to fayito heɗoton Ama Samba Lo o wi kala ruhu koko metta serde e ɓandu wa kullu nafsin lil mamati za'iqa kala fittandu koko meɗata mayde woni kullu nafsin za'iqatul mawti holko rewni hen o wi o alal maridi ina waɗɗi ñawɗo an yatuba ajila nde o ya sabu hay goto andade mayde tawata ɗum kala bone mo mbatta e musiba mo mbatta hakkude ma e tagore nde hakkude ma e joome yawno tuuba ko Allah hanma woppu tuub duttoɗa e Allah ha tengti noon e ñawɗo ɓe mbiyata ñawɗo hoolaki Allah andi o wi ko alal maridi ina waɗɗe e ñawɗe nde tuubata e yawnade sababu nde aɗa wawi wasde sellude oɗo rafi joni noon kam hankkadi wona rafi tan warta neɗɗo ɗiɗo tension ji ɗi jabita hande holmo jiita tan jahowo ni selli neɗɗo fof ne jogui ko yadata wa kullu da'in fil fuadi ghasila o wi on saaha kala ñaw gonɗo e nder ɓernde ma
loɗɗumen haasidagal mawnikinaade tikkere ngañgu ɗeɗo gueɗe fof ya loɗɗumen e ɓernde ma hankkadi gonɗa ko yaade to Allah ina moƴƴi saɗa yaha to Allah to taw aɗa laaɓi cer wallahi wa an yaruddal gasba wattiba a ayi ko tettunoɗa ko keftunoɗa jawɗele janane joni noon mbiyaɗo so ñamlima yoɓani ne sallah sallam meeɗano jabde julde goski reweteki ñamade gonga nelaɗo sallah sallam so neɗɗo addama ne rewe ñamade o namdor taw hade makko juuɗe ko ma woɓɓe gaddodema ina jooɓa ñamale te hande temedere ujunnaji ñamale hande nana gaddaɗe jooɓaka ha on tigi gaddiɗo kañumne mayoya nden ñamade kadi fawoy dow muɗum Allahu akbar joni noon so tawi ñamliɗo wiyama juuletake dajitoɗo birik janano noon jaaɗo wujjoyde nayyi janani bey janani o jaaɗo wujjoyde motoji janani o jaaɗo wujjoyde weloji janani o taw noon oya ko ha ñamade nde yooɓe sahibu dayni maglulum fi qabrihi sahibu dayni maglulum fi qabrihi hatta yuqda dayna ñamliɗo ɗo qabri makko ɗo tonguete ɗon ha ñamade nde yooɓe gaga aduna nde fuɗɗo tonguetede tawde kay gurdam makko omo wawno yobde o yoɓani wona basal haɗimo yobde te kadi hayso basal haɗimo yobde so maayi o fotani juulede taw ko ma goɗɗo gaddo ñamade nde nelaɗo ko noon waɗanno walla julɓeɓe ndendinanamo wiye no walla nelaɗo hoore mum on sa taw islam suwa hebde doole nde islam heeɓi doole ne kam ko ittete tan koye baytul mali muslimin e suudu julɓe jawdi rendinani toon ndi on sa jomum ittane hen walla julɓeɓe ndendinana jomum gonga ayi ɗum waɗi o wi kala ko jomum tettuno wattiba e toñangueji ɗi toñano gila e fende e ñohde e aybinde e bonnidde fof jomum yo yafnoyo kono hono ko satti hande wallahi kono noon neɗɗo so sellani yawno waɗaya ɗum de ɓuuri hersinade kay ko mayden yaade ɗi oɗo bone wallahi te holko nelaɗo haaliri ɗum ɗo yimɓe yo jafnodir yo neɗɗo so ñawi yo yafno yimɓeɓe sababude hankkadi damal tuuba boye udda ko ñande neɗɗo maayi yaafo ya lakara mi yaafimama ala toon de goto fof yiɗnade aljanna aɗa rewa ɗum e ñamade ala kañum yiɗo nato e aljanna o yaqdu dayna ayi kanko mo sellani ha jon kanko haalde on sa o yoɓa ñamade awil wadda ko resdano fo o res ayi wona ñamade e desdal kalɗum ɗen wadde ayi ɗum ɗo ari omo resdano kaake janani yo ya o nawta so yi hankkadi ha o ñawi walla ñamade janani omo joguino yo nawtu ayi wa katiban wathiqatan ladayhi ay o winda yo wat bindol o winda pour wona hoolare kala ko jogui kaake janani kono waɗi Amasamba hersinaki neɗɗo so rafama yo noddu ɓesgu makko walla o nodda musidɓe makko ɓalliɓe mo o haala ñamale ɗe o rewete andi jon hande sa waɗi ɗum wiya kaari saliti wona salitgol salitgol ala hen saabu hay goto anda jomum so tawi tan fawgi pawgal musgal walla o fayi hoore makko kala mo joguinno ñamade yo wat feere o windane saabu wodan mo ndewata ñamade maya hersa arde wiide wonde kaari ne joganno kam ñamade teno hayso ko buuɗel gotel neɗɗo rewanma sa yoɓani guel ko musiba mawɗo ɗum noon nelaɗo wi wonde ko guittodire ga haqqeji moɗon ko addine oɗon jaaha yato jaam gonga moƴƴi hende ayi bima lahu min haqqin aw alayhi ko haqqi gonɗo e dow makko e haqqeji janani foof gonga ayi ñamade nde yimɓe ndewatamo so tawi o maayi nden ñamade hankkadi nde yonti yoɓede ñamade nde o rewata yimɓe ñamade nde yimɓe ndewatamo yonti kono ñamade nde o rewanno woɓɓe nden yontata ko haalajal mum yontoya on sa ronoɓe garan ɗumen kono noon kanko kala ndewannoɗomo hankkadi ɓay tan o maayi hankkadi ɓe yo gar jiiɗa e ronoɓe makko ɓe ɓen jooɓa mo hankkadi ñamade ɓayde o maayi kanko hankkadi ko joganno yimɓe ko hankkadi yonti hay sinno ɓe kalduno ko hitande kono ɓayde o maayi hankkadi yonti e kanko noon ko woɓɓe joganinomo ko ladial ɓe mbanno ko ma ladial ngal timma tan ronoɓe on saaha ayi ha joni ko mo sellani o haaldete wo an yudima dhicra wa du'a yo dumno haqqi ɓerne makko e ɗemgal makko jangtade Allah e du'ade walhamdu wa tahlil wa thana yettude Allah e wiide la ilaha illa e mantude Allah yo dumno ɗum kanko mo sellani o ay ɗum ɗo fof ko tenkinande tan wonde hande yimɓe mbattu haqqillaji no feewi machallah neɗɗo so joguima hoolare janande humno hoolare nde sa ñamlima neɗɗo yoɓ ko adine mayde nde ara gonga sababu nde mo kolluɗa tiriyagal a yoɓani ñamade o ñande mayɗa yahata ƴamtoyde saabu wona hankadi guiɗo ɗo guruɗa ɗa suuɗotonomo aɗa doga jogoɗa neɗɗo ñamanɗamo ñamade sa soynimomo ara ngol ɗo lawol ndewoya ngol to lawol holko sens muɗum haydara ñamde jawdi janandi weeli ko sahade ñamata nde sa serti hen gasi
so yi hankkadi a ñaami a gayni natti welde wat feere joɓa hadema addanoyde hoore ma to gabri ma to tongoyɗa to piyeɗa to ngal mburu yobgila joni eyyi ko ɗum woni moƴƴi hende ɗum noon ne moƴƴi hen yobde nde wawi yobde nde kono kam si hankkadi ha to toon kam hankkadi yo Allah suuren ɗum noon jarama no fewi ceernama Tidiani Abou Yaya ɗo nde leka men ɗeyboto machallah yewtude haysode haaɗino ɗo tan sikkellade timmide garɗinde waɗi fayida no fewi nde wonno kala keɗiɗo kala ene yiito hen hoore mum nde wonno ko haalde ko yimɓeɓe jaati goni e haaldede wona leɗɗe ɗe wona kudde ɗi wona kadi tibaji ɗi wona kadi guldiji ɗi ceerno Tidiani jarama no fewi sen jokki to banggue yewtede ha joni namdomen ɗimmal to banggue fenade ceerno Tidiani banggue fenade hande ko hunde wurade e rendo ngo hunde wurade e bandiraɓe hunde wurade e aduna o ɗum nde kadi holko séri haali mo ceerno Tidiani